بسم الله نشوف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين الله تبارك وتعالى ولقد والله آتينا من قدني هنا من دوكي إبراهيم هون النبي إبراهيم رشده بيوال مكو من قدني ما بيوال مكو من قبل كأدين لو يتتو دوب كل فيا أدين ده جل كوتشكلل الفلان بيجي الأرض لكو يشيء بيندمو أريكم بهبلا فاهمي ده وكنا من لا جنام به أما كعالمين أمين غندي بأنه أهل لذلك أمين غندي كان إبراهيم أما هاندي دوم كيسوا هبلا أريكم في إذا جنت إذا قالت من دوياني لأبيه بامكو بيسر آزرا وقومي أيم بمم وتايكو بين دواسان موج بامكو نمون موضو يم ببه وي بابو ما هذه التماثيل هل كون ديدو سنموجي التي ندين أنتم الأونن لها ونندد عاكفون أولن أوفني أريو ددي أولن نيبي أريو دد سنموجي دي سنموجي كم كنغوني وينال بامكو قالوا من بي من دي وجدنا من تبي آباءنا بابر أبي أمن لها ونندد سنموجي دي آبدين أبي اندفع من تاك بابر أبي أمن اندفع سنموجي من بطاك الله جزن من تاك بابر أبي اندفع سنموجي من النفاق تدينا بهم من يمتني من جك من الكلمة أراد سنموجي قال أويني بي لقد كنتم أن لاتيما أنتم نؤمن بي وآباؤكم بابر أمون لفي ضلال مبين أنغني أما جر لابتند أنغني أما جر لابتند أننا بابر أمون أنغني أما جر لابتند أفهمي دي لفي ضلال مبين قال بكبتين بي أيها أن أجيتنا أعدنت من بالحق يا غوانغني كغوانغ دن دامين ولا في قولك هذا فقال له كم كغوانغ ولا غاجر ما به اللي فابن ندبي الله جمعن تاي بابر أمين بيا مينان بابر أم فوكم كمين مجيب أنكم كغوانغ دن دامين أم أنت ولا أن من الله ابن جد أكو في جواب من دارهم كيانا دي من ما تهو غاجر من دارهم غاجر فاهمي دي قالوا هبتوي بل أتى ربكم جومون المستحق للعبادة جومون كان داير يدو رب السماوات وجيد أسمن جدي والأرض ليدي الذين أن الله فطرهن تقدس نموج مندي am tagli asman tagi sana muji mandi on de han dere wed wa anana min ibrahim ala zalikum e dum mon ko bimi ko min ash-shahidin ma jama seydi ko allah han dere wed wana sana muji mandi min ma seydi dum watallahi kadi mi wondiri allah wallahi la akidanna mami fawjan asnamakum sana muji mandi mami bonnudi mami fawjan mi halkadi bar cagal antu wallun dumtidan mudbiren kon rumtibe ne baylis don on mudbiren kon rumta on jehi mi acca so kala nyaan jaadon do ngacci on salamuji mon mami wad fere mi hawra e majji mi gollade golle bon inshallah ande mawno dejju tan o golle ronke andre kono o haalori ko ma halkudi on haali benani jonnen wadi sa gotam mi jehi be ngacci don salamuji o ari faja'alhum o wattidi kanji din cagal be jehi fede rende am jogino rende woto idi goto on ko feeto be jehi ton kambe fof o jeyi jambere makko o wi salamuji to o soppidi kanji fof o bonni kanji fof hayde sanam goto mawdo o yetti jambere me ligge dande on sanam kanko hoti galma famide o hoti galma o dejoy ton kam o jalmo watti sanamuji juzazan ko tajitinde illa sana kabiran lahum sanam mawdo e mabbe o yetti jambere me ligge dande on sanam la'allahum bela jo ilayhi fawde on sanam mawdo yarju amin dutto so be ngari be namdo sanam mawdo an kam sanam on tawsan kon holko bonni dumen be nam tawana kanko be namdo bakir jambere o man ko on fo tumed wana kanko fami de dalu be kebiti be mbi ciagal be duttima be garti be ji sanamuji mabbe na kalka halabe be mbi man fa'ala hadha bi alihatina on kam hol baddani allah ji amen di innahu na kanko baddani o de la min az-zalimin wa jamay tonbe kono o de toñi en toñanga mangi bale kurum dalu be kebiti be mbi ndire yoga e mabbe wi yo goddo minen de sami'na min nanina fatan sagata goto do e der wuro he yadhkuruhum ama janto allah jimen di ama yannadi ama usadi min nani dum sagata goto do wuro he yuqalu lahu ibrahim o yataw ibrahim abada kanko wadni sabi toujours o yannat sanamuji men di ama hudadi ko ni mbay ko di jasdi ala ko de mbay nafda hay batte dawaman ama yannadi min nak badani ko kanko wadni kanko halki sanamuji men di qalu be mbi fa'atu bihi jehe gaddo yembo made fere gaddo moddo joni e fami de ala ayunin nasi e yiirde yimbe be gaddebe do e gite yimbe be ha yimbe be jiya ko golle ne mojjani hande la allahum bela jo kambe yimbe be yashhaduna be ceedo
le sheedo kanko tigi woni baddo golle de be jiya kanko ne ko wada nyande wonde goddo wasa wadde ko wadi ko en gaddo yimo galu be jehi non be gaddo yimo be dondo Ibrahima gaddi renno go foño rendi sanamuji ne mbara halat sona sanam goto galu be kebbi bima an kam anta yiti ko an kam fa'alta hada anta fa'alta hada bi alihatina an kam ko an wajini Allah jamin di do golle bon ya Ibrahim ihima an Ibrahim qala hebbiti o bi sakitan an fi'lihi o deji ga golle makko kanko o bal daccu fa'alahu ne gollide do golle bonde Allah ji mondi kabiruhum hadha mawdo mabbe o on jara makki jambel on jan ina kanko don ko yawadi on tawi o do ko sanda ko kanko woni Allah mawdo mo makki jambel makko ko kanko wari Allah on to ko fala abol makki jambel makko wara ko yawade wala ko do yawai galle fo don tan don jaborte kalde jom jambero afam mbina fasaluhum je namde de namde dem in kanu so lati yaldi gon adi kala namde de hol baddede ni bakiru jambero ko on far jagge on amin fam mbini jon non faraja'u be dutti ila anfusihim fawde pitali mabbe ndaw libi gol kongol tan goto fo ruttide horum Allah ne halda horum goto fo rutti tawdan ko gonga ko enen gon boccode kon ko enen gon boccode neddo rawai Allah fiye anda piido dum Allah ware anda bardum ko modala onal on jogor nafde mun sen go fo rutte ni jongo Allah andi ko non tabbe go fo rutti jendal horum wi onon wallahi kon boccode on babira mon fo kon boccode neddo rawai dum do ka jarande yan sanam jagge golle Allah jagge golle de golle bonde kadi sa namdi dum jabata ko ala ko ne deji tan hay hunde ala ko hurtata hay bette tan dema on Allah be bayina jogorbe tuuboyde ni tan de san kadi réseau yi kadi wenciti kadi be parti kadi be julliti parti kadi kefaragal famide fasaluhum in kanu yandi gon deno wini san faraja o be dutti ila fusin fada pital mabbe bi tafakkuri micegol faqalu biya ndar ko jew Allah na halta ko ben ko min kala ndar berde mabbe faqalu biyani ndar pital mabbe innakum na onon antum na onon ha joni az-zalimun ko onon gon toñbe ko yemon e rewgol ko yiyata nanata ala hakkille onon ko fenani goddo go fo wini hoore mum famide so mo refi nuki suube junniti caggal mum kadi be jeynabe de si yutur réseau set acha wenciti pata bundi kefaragal so mo nuki suube de ke be junnita ala ruusi me koye mabbe famide ay ruddu ila kufri me luttide kefaragal wa qalu bi wallahi min gondiri Allah lagad alimta ada andi an Ibrahim andiri hoore ma haula wonan dido sanamuji yande gonen bayi halde ala an hoore ma andi an namdo min yemen namdo ko wawa halde ada andiri hoore be bawa halde fa kayfa ta'muruna bi su'alihim holno lamdortoda min yemen namdo de bocco ceb bawa ha ganda yo anani wana godda ko sabidimi gaalo hebiti tan Ibrahim o wi yeti onon afa ta'buduna bela on dewata min dunillahi gaga Allah mano din sanamuji la yanfa'ukum ni nafata on shay'in gabil on gaddanta on tobo gaddanta on hay hunde nafata on wala yadurrukum lorlata on sandewani son dewidi ala ko wonani mon e juude majjay bat son ngofidi de galana on lefti ala ko en baye mon bat ko mbadon di Allah famide uffil lakum mormon uff yow de dental rendo no wodno andi ka o kam hulani ba hulli tango Allah nedo so hulli Allah hultata ko dal o ko mormon onon e Allah ji mon fo mormon famide ufil lakum uf wonande on walima ta'budu asanamuji dawatan bi min dunila gagal onon fof mormon afala ta'qil hoko hadin jogodon haqillaji mopon dal do boso gagal o wibe ni andi ala ko heddani o yana mabbe ne moj fam jok fa'idatun ko fa'ida o warada joli fil hadith anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam nala sallallahu lam yakdhib ibrahim illa thalatha kadhibatin annabi Ibrahim medani halde fenade sana penale tati sintani minha fi zati llahi hen didi en penal didi o haaldum koy jati Allah qawluhu inni saqimun ndo jogori bonnude Allah ji di won dawol be jahno won feta gome jahan kam fof no yade o wi min jehi hande min mi sellani ado jon hakol mako Allah ande mo selli ken o wasiru yaado haw bonna sanamuji nde fenane ko fenane mojere wari ko bonnude sanamuji anani ko dum tay ko fenade de nde fenane kam de kam wona lorore wona de kam wona lorore o wi ko mi sellani hande min wa dawde be ngacci mo don den be jehi bade jambere makko halki sanamuji di fu halal o feni o haalinde do fenade to bangi Allah fenade wonde de on de wi de kala gawli kabirhum hada fasalu kan yandigun
nde ɓe mbimo de kadi o wi amin mbi an kam a waɗni Allah jamin o wi ala namde de oɗo Allah mawɗo Bakary Jambere o kanko waɗi namde de amoni namde de amoni Allah o kanko wakki Jambere ko kanko waɗi golle ɗeɗo anan nde wini ay ɗo kadi o kadi o haali ɗo fenani ɗum ɗo fof kadi ko sabidde ɓe e ɗaynude ɓe andude ɓe yoɓe dutto e koye maɓɓe ganda ɗum ɗo ko ɓoccogagal ɗum o wiru wona mbo teyi tan mbo haala fenani wona woni ɗiɗi woni ɗum ɗo wiyete penal ɗiɗi tataɓel ngel hadihi ukhti wal maana lam yatakallam bi kalami surati al-kadhib lam yatakallam bi kalami surati al-kadhib illa hadihi al-kalimati as-salasi ala nde o meeɗi haalde konngol taw konngol ngol mbaadi maggol konngol fenade kono sa ruttima to haqiqa taw angol jogui nafoore ɗiɗo konngol holɗon wonto arno e lamɗo goto Fir'auna keptawo rewɓe kala nawiɗa wonde debbo jewɗo o heɓtata wiya kanko jeyi ano sogguma jaaha nden o yi joom suudu baba Ibrahima ɓe nena Saratu ko debbo joɗɗo faɗɗi kam yimɓe zamanu muɗum ko heewi hen kanko faɗɗi Ibrahima no wondema ko tan lamɗo jaggi ɓiɓe garga o nden o jaggi o wi oɗo debbo yo nawe to Ibrahima kam so yiɗi no mbawi yaade an kam an a yafama ya debbo kam doole jooɗima hen Ibrahima yeehi yalti wuuro ngo bowal to Allah waɗanimo itti hunci wirgal o kanko fof e wonde caggal wuuro amma daara ga lamɗo o no waddata e debbo o joni lamɗo wi o debbo nawanto debbo ha ɓooya ara tan ata yiiɗi ko debbo fof joɗɗo wiyata ko ma wonda ɗum nden ari tan o ɓatti debbo o tan o suuti junngo makko o yiɗi memde junngo tan o kuura machine o saƴƴi junngo ronki yettade ɗum kam ko woni mbarna jinne wonɗo o waddi hen kadi ha junngo artine moƴƴi ha ɓooyi kadi wiyam mumay debbo kadi junngo masgol musgol ha won hedde laabi tati junngo ronki yettade o tawino oɗo wona o ala memade oɗo o ala memade o itti noon debbo korɗo nena Hajara o totti annabi Ibrahima o totti nena Sarata o wi dog abbo joom galle ma jeehe gila hiiɗa fakit an yaah o riwti on yeehi noon Allah walli Ibrahima ne daara andi so Ibrahima daaran wawi ɓerdamo bona e makko mataw ko ni walla ko ni wona e miijade kono Allah itti wirgal o kala ko mbaddata ko fof mo daara mbo andi on jungo mo memani mo ha ɗo memani debbo ni woni ɓe jeehi lawol maɓɓe jeehi labbe nden woni ha woni dumunna o itti korɗo nena Hajara o yi joom galle makko nda mbaɗa tara tawde en gondi dumunna juɗɗo poɗɗo dani Allah arsikenani en ɓinguel ƴetta oɗo korɗo mbaɗa tara hawnaki daña hen barke ani won o ƴettima tottimo annabi Ibrahima wonde makko dumunna seeɗa o ƴetti reedu wiyete reedu o jibini ɓinguel woni Ismaila on ɗon Ismaila nelaɗo Allah koye makko yalti sallallahu alaihi wasallam o hiri noon o hiri kanko debbo o hiri andi debbo so jibinani e galle ne yurmini jibinɗo o ko on jeeyi galle o sabu janggo e jaam mawɓe hortotoɓe sukaɓe joktoto e galle joni an debbo jibinɗo o ko an jogui sembe e galle mo jibinani o ko miskino o wi annabi Ibrahima o debbo yo yalto galle o ni woni ɗon annabi Ibrahima no suutiri nayiɓe Makka ladde tuula heela joƴƴiniɓe toon ladde tuula heela kanko debbo o tan e ɓinguel makko eyyi ɗum no gandirɗen eyyi nani qissa ƴina haali inchallah jokken hana makka wontore makka ni jokken wona famide ɗiɗo konngol tati annabi Ibrahima meeɗi haalde haala taw konngol ngol konngol fenade to mbaadi maggol kono sa yurintimi ngol to haqiqa kadi andi o wino on o hada akhi ala wi hadi ukhti de lamɗo wimo an o debbo ko woniɗo ma o wi o ko banam debbo andi ban debbo kam a rasata ɗum kono faandi ko banam debbo to l'islam ɗum suuɗ nder ɓerde makko wona fenade anda son faami an neɗɗo ko anniye teskete te ay kala gorko debbo fof ko bande debbo kala debbo gorko fof ko bande gorko onon joni noon debbo julɗo e julɗo kam Allah wi ko innamal mu'minuna ikhwatun julɓe jiidi yimma e baba noon mbayi julɓe mbaɗi kono maadi gotiri ni julɓe mbaɗi kono ɓandu wotiri ni andi ɗum haala nde o namdano o debbo ko woni o wi andi ɗum ɓuuri musde joni so tawi ko bande debbo laamo nawi ɗum kay ne moƴƴi hama aɗa wonde bande debbo on jaaha ko joɗɗo lamɗo wi ne nawani resuyama ɗum ko a weltoto hen waade arasalam ɗum kay ne weeli hamay andi ko ɓuuri musde ko debbam taw ko an jeeyi lamɗo heppa hutoroyo ɗum nan daw wima tan o ko debbo ko wonɗima o wi hadihi ukhti ko banam debbo o suuɗi noon lesla banam debbo to l'islam kono to banggue desal kay ko banam ko joom suudan eyyi ɗiɗo konngol tati annabi Ibrahima meeɗi haalde hay ɗi ma huul e majji janggoto yawmal qiyamata Allah ne hulɓini ma huuloy ɗiɗo konngol te Allah ko jaafiɗo mo kono haɗani ñande hen so tagore nde are makko ñagade yo ñagon ɗumen tampi darde nde juuti o miijo ɗi konngol tati o andano jogori wadde ma jeehe jaafuɗe kam jeehe paye to kaari ñagoɓe ɗiɗo ɗi konngol ɗo hulat famide jokken ko rewi hen
قالوا بكبتي من بي بكبتي كم بيحرقوا ندفه يو دب يو إبراهيم دب جون جون وراكاي كو بدي أن دوكو نوداي أو بني الله جمن ويني أن ودايني أن الله كو حدني أن وراكاي كو يو نانجتان ولا جنگل دب وانصروا جنگني مبلي آلهتكم الله جمن مبلي الله جمن إن كنتم شاء الله فاعلين كن قلق فهم بيني فهم نصر فجمعوا له الحطب الكثير من دندناني بلد تينا هذا الجوار موند فهم أضرموا النار في جميعه بكب لد هافو وانت جايقول وأوسقوا بتنج إبراهيم وجعلوا بعدهم في المنجنيق ما يكون اللنجني من بيرلطون كنا هون ده من نانغو من بعدهم هن سبوديكا أشامة بيرد يوم بتو أتانغ لطولي نان واي كنا كمين جنيق بيرد non be mbadi men wonno jangol hakke ko gol hubbi ko hakkunde mabbel asman diwri waawade don hakke ko ledde de ki ko jange he hakkunde jange asman hay diwri ngotiri kala ko toyi sen tima jangol en yana nguleki libandi te kambe koy mabbe kadi be donki waawde yettade kadi weddade may jange so be beddimo kambe koy mabbe be jogor sunde iblis tindini be nambadata an saaji neddo wa jangudo boggol habba do taw ko jaayorgol men do yimbe suga am bada non njara tagal haga gacca tan wedde matu honno be mbadu iblis tindini be mbadi mon be beddimo dar jaygol he ndewen qissa he dakken ndewen qissa makko o wi alqa'iru zalika biido nduppe ibrahima ko namaruza bun kan'an on kuda Allah on wonno mawdo mabbe on wi non bun sanharib bun namaruz bun kus bun ham bun nuh alayhi salam ay kanko namaruz bamma ko beta ko sanharib on don bammu ko namaruz inira ko tanum mama ko inira bun kus bun ham bun nuh annabi nuh goto mangam alayhi salam wa gilo yama rajulun min akradi faris yama ko gorko goto jeya do kurdistan en to iraq andi kurdi nen to leydi iraq do won fedde won leñol won tawete kurdi toujours saddam na habanno mabbe wobbe hen enen der siri wobbe hen enen der turki toujours on nana be kabaton e gol don leñol do kurdistan wiyama gorko goto e kurdistan to faris ismuhu haynub famide khasafa allah bihi al-ard on don allah yamiru leydi leydi modimo kanko e kanko on don leydi modi dum wal hikmatu non fi ikhtiyarihim tahriqa fi ikhtiyarihim o ko woni hikma ande bawni bi nangi tan fiyon nangi kirsem kono be mbiyan non be mbi ko nange mbade mo der jaygol holko sabi am bi non dum halanten holko woni hikma wiide mo mbade mo jaygol ala ghayrihi ko wana dum a famide min anwa'il qatli wargoji ne kay fasangaji holko sabi be cubani ibrahima jayge dum halantuma hol faayida mo inna ibrahima bada'ahum bil fadihati wat tashni' alayhim ibrahima kanyum fuddanibe wirtibe wirtibe golli golle bonde e dow mabbe jonnon fa ahabbu kambe be jidi an yujazuhu bima fihi tashni'i wa shuhrati kambe be jidi yobdembo o ganduda gollal ganduda so yama kay duppama do ha wonti ndondi adum kadi ko ayiba ne musi kambe be jofto on bangi amma kadi hirsama tan bat dum hay bat kono kanko ba do wade mabbe galdo gollal wadda ayni be kambe mamira mabbe jataram hobi kam foko boccon mor mabbe wana o duppi Allah menda o bonni Allah mabbe ndebe mbi hol baddani ka dum ko Allah mawdo ando fijiribe fe mbi kambe ne badde mbadama gollal ngal ganduda ne halte ay madam warango hantirin dum sabi mbi mbadama jeeg fami jokku ya wa hasilul qissati hasil qissa ko gase qissa he ndewen hen في ذلك أنه لما اجتمع نمروز وقومه لإحراق إبراهيم وي نمروز بن كنعان كان كو يمما كو بندن دي ngam hanti duppude إبراهيم حبسوه بن دمبيمبو o saka في بيت nder suudu be cokimo nder suudu joni non wa banaw be mahi bunyanan mahatiri kal hazirati no hudum ni galle bey be mahi mahatiri no galle bey ni mara o mbadi mo derto afam yalla be pour mbade hen ledde wada tan ko tata wajata taw ledde tenete hen ha hewa da jawde kubbe fof wonta norgal gotal o weddo ton melo joom tayata wonta nebam ni wana dum be pandi madi galle on hazirani no hudum damwol ni joni non bi qariyatin yuqalu lahu kusa wuro go ko kusa
نقول قبيته ثم جمعوا له سلاب الحدب وأصناف الخشب مدة شهر كي بندنني بلد بتيني لد فد لور لد تانا نبدا ندر غالو وما هانو نيها ياجي لور من تانا غاد لد بعد تانت يعني دو نيد نجار دum daf andi kay ko boccol neddo kay mata nyalama go tan kay ko dupi neddo kay ne webi hamma kono lewru abe tena ledde abe jowo abe tena ledde abe jowo fodde lewru hatta kana ar-rajulu yamradu fayaqulu la in ufitu la ajma'anna hadaban li ibrahim ha wona bom gorko ayat gorko goto e mabbe rafi cellal mi yeso Allah ummini kam o do rafi mi takkani Allah mami ten waare ledde ko ibrahim warde ibrahim duppire jom Allah ummini dum e ma yani ko tenu e ledde makko ara wada hen goddo rafama kadi wi jomon sa ummini kam o do rafi mami ten ledde ko ibrahim duppire non kambe tan mabbe mbadi kambe ngone gonga ko kanko woni fenal kambe dum jaggi e takkan dum Allah famide وكانت المرأة التي نام دبو تنذر في بعض ما تطلبه لئن أصابته لتحطبن في نار إبراهيم أي دبو عند الرب مابة كمبي جوم تكن على أي الله سأقول لك مدني بينجل غورل ولا بينجل دبل ولا بيا ما مدني دوم دو متكني ومامي تين لد كو إبراهيم دوبره فاهمي ده وكانت المرأة التي نام دبو تغزلنا متن فلا وتشتري صوت الحدب ومت فلا واتدم no garage ni o yaha o yeeya o sooda hen ledde yo wado e ledde ibrahima pour dupire famide non badanno bi ghazliha ihtisaban fi diniha holko jom wadir non ko sabu Allah e sabe yidde wurdude diine mum kam ibrahima ala ko bonno diine mabbe kamena men jidde ko diine mabbe yo wur mbada hen fi sabilillah jom yeeya sooda ledde yo wado ibrahima ko dupire fami جون وكان الرجل لا تنام غوركو يوصي بشراء الحدب ويلقاه فيه اير غوركو لelo rafi cellal jogori mayde yesami mayi itte jawdam di hasaba nangam ciodo ledde beyde ibrahima ko dupirta ko walamma jama'u ma aradu gel nen be dendini e ledde ko be cokuluno ko wa ash'alu bi kubbi fi kulli nahiyatin kala hen bangi min al hadab ledde de naran jangi ay de be ngada hubunde be irdo kubbi be irdo kubbi be iriga kubbi jangi nge fofu rupiti lawol gotol hawri lawol goto hakkunde tan jangol jaggondiri dum do fo wonti ngule ay asusa battade wana dow wana saraji di fo wonti jangi ngule kine mawni ibrahim nan ko jogore be mi jogore weddede hen fami jokya jonnon fasalatin naru wastaddat jangi nge go hubbi nge lewtine fewi hatta in kana tayru la yamurru biha فيحترق من شدة وهجها وحرها هاي ندوري سهيدي هكذا جاينغ قول أسمان تبتك ويدر جاينغه أكيد نقول لك يوتو ويدو ليانا هند مايا جونن فأوقدوا عليها 7 أيام من نمشي جاينغ قول فد بلد جيدي ينتر جاينغ قول نهوبا أمبر هن لد فلما أرادوا أن يلقوا إبراهيم قلنا من جدي جبت إبراهيم أمبر دوما يدر جاينغ فلم يعلموا بأن كيف يلقونه من دونك أندر هل من بطل هل بردام شاب سبي ناو ما يتوجه كم ما يت فقيل بيا إن إبليس نون جاء وأريه وعلمهم عمل المنجنيق فعملوه وجنجني بنون جang de on lottundu nambal lottundu be jaggadum be beddo mo ender jangule taw kambe be goddi ko Iblis jangi be den fere kuda dal fami jokko jonnon suma amadou ila ibrahim tagal to handi be dañi fere no be dra jangul be jeeyi be gaddo ibrahim jonnon faqal yadu be tongibo o rafa'uhu bamtibo ala ra'sil bunyan be ngabbidan dow maadi towndi be nabi ibrahim be jejjinno dow to don jogor wade lottundu weddo mo dar jangol to ma ngabbide makko ha dow balal to be dari ton be jaw non be darim fami jonnon wada'uhu be badum fil minjani ndar lottundu mo qayyad lam tanga ma gawlam lunkijina judde nan kaba gaydande fasahati as-samaa wal ardi asman wulli leydi wulli wa man fihi ma min al malaikati e ko wone asman e ko wone leydi fo e malaikaaji ngulli wa jami'il khalqi dannagal tagorde fo wulli illa saqalayni sunata ko yimbe jinneji kan tan goni gullani sayhatan wahidatan tagoje do fo ngullidi lawol gotol sor olondu lawol gotol ne ngulla annabi Allah jogiri warede sana neddo e jinne be tan goni kanyum bonnani hajuji man famide
rabbuna ibrahima khaliluka yulqa fi nar holko ndiwrundi haali tagojo ɗe fof mbi ko heyma joomi amen ibrahima sehil ma nana jogori weddede nder jeygol Allah min gona wiide ni wa laysa fi ardika ahadun ya'buduka ghayruhu wa laysa fi ardin ahadun ya'buduka ghayruhu ala noon e dow leydi he hande mo ñarawma an tan goto an Allah sona ibrahima goto fa'zan lana fi nusrati yamir min minen tagojo ɗe fof min jaha min jingana bo non ko min halfa min ngala durwa umma tan min mbaɗa ko min ngala yamirode amin cakkitinma min jaha min balloyambo min jingana bo tagojo ɗe fof mbini fami jokku yaha joni noon laysa li khalilun eyyi faga Allah taala Allah tawɗo wi innahu khalili Allah jappi Allah wi kanko ibrahima de mo mbiɗono ko sehilam laysa li khalilun ghayruhu mi ala sahil a faami laysa li khalilun ghayruhu mi ala sahil hay goto sana kanko wa ana al ilahu min woni deweteɗo laysa lahu ilahun ghayri min woni deweteɗo kanko ibrahima ala mbo rewata sana min tan goto woni mbo rewata a faami de eyyi joni noon qala wi fa in istaghasa bi ahadikum aw da'ahu falyansuru joni noon mi yamiri kanko ibrahima kala nde huccite goto e mon so malaika mum so ko wawi wonde fof so tawi o noddi ɗum yo ar walla mbo mi yamiri on ɗon yo ya walla mbo fagata azintu lahu mi sakkiti mi yamiri kala mon mbo noddi yo ar walla mbo yo ya walla mbo mi yamiri fami de eyyi komin yamiri wa lam yadu ghayri tawi noon o woppi ononon fof o noddani hay goto sona ko min tan fa ana waliyuhu ana a'lamu bihi on sako min woni waliyu makko min woni ballo makko min woni ɓurɗo andude mbo min woni dandowo mbo e oɗo bonde eyyi joni noon eɗen keeɗi eyyi tawi o woppi kam o huccire moɗon jeeye mballe mbo so woppi mon onon fof hucci amin goto mbeɗa wawi waddar intervention min arda mi walla mo fa khallu bayni wa bayni tawi tan acci mon onon fof o noddani moon gaccide kam e sehilam ibrahima walamma aradu ilqa'ahu gel nden ɓe jiiɗi weddade mo finnaɗo e nder jeygol he atahu khazinul miyah nden Allah addi oɗo malaika teppitiɗo affaire ndiyam o ministére de hydraulique mi anda wiyata Allah jogi gouvernement malaika kettuɗo e affaire diƴƴe o on malaika ara ibrahima eyyi waɗi ɗon ɗo tawi ɗum ibrahima ne jogori hande weddede e nder jeygol he o wi ana khazinul miyah min woni joguiɗo affaire coktirɗe ndiyam o famide wa qala in aradta ahmadtu nar o wi ibrahima so tawi aɗa yiiɗi joni joni mi adda ndiyam mi sokta ndiyam ñifa jeyga joni joni a faami wa atahu khazinul hawa malaika goɗɗo joguiɗo affaire keneli affaire hendu kanko jogui weeyo ngo so welama on kadi are makko salmini mo wima joni so tawi aɗa yiiɗi joni joni in shi'ta tayyarta nara fil hawa mi adda hendu joni joni mi sara jeyga ngue petel fof ay banggue saro ha laaɓa ha wawi haɓa tala ko wonde min jogui caabi hendu ƴewa ko mbiɗa ko an tan keeɗimi sa ñaguima tan mi waɗa ɗum joni famide ande on malaika ɗari fa qala ibrahima wi la hajata li ilaykum famide mi ala haaji mi sohlani on mi yaafima on hasbiyallahu wa ni'mal wakil ay ɗum ɗo konngol moƴƴol konngol dandowol hasbiyallahu walla hasbinallahu ko hunde wande fayida sa dowlo ɗum ceerno Allah dandete a so yina ɓilima Allah ɓiltete hasbiyallahu Allah heeƴi kam wa ni'ma tari alwakilu bawɗaɗo fiyakuji ruwi habrama anno hono kanko qala hina aw saɓuhu li yulquhu fi nnari habrama kadi won habaru biɗo nde tonga o wedde nder jeygol he o wi la ilaha illa anta subhanaka o wi ni lakal hamdu walakal mulku la sharika laka wiyama ngol konngol o weddi o haali ngol kanko ibrahima o wi la ilaha illa anta dewetere ala sana an Allah senade wodanima an tan jeeyi dendagal jettoje an tan jeeyi dendagal laamu ala mo ndenduɗa hay goto o wukkitingol ɗo konngol haɗa makko weddede jeygol he famide nden o weddama jeygo summa rumu bihi summa ramaw bihi fil minjani ɓe nanguimo noon ɓe beddimo e nder lottude ndu ilan naari kadi fewde jeygol ɓe beddimo hakkude jeygol to fastakbalahu jibril nde beddimomo tan jibril teɓɓimo toon to nder jeygo to toon jibril teɓɓimo toon jippinirmo seesa fami mato jibril hulani sumde kañum fami de eyyi on saaha noon on jibril jagguimo kañum jaɓɓimo toon kamɓe gondi to jeygol to fami fa qala ya ibrahim o wi kanko jibril nde jaggi baba ibrahima o wi ya ibrahimu alaka hajatun on haaja joguiɗa amma o wi amma ilayka fala yoton jibril de on jaggimo ɗo
jibril man bela mo chokola o tay koy ma an ala mi sokolane ma an tay tan qur'an kam ala ma haju ko dum liman billah on ko jogi liman tan ha timmi ha mudu juri famide ha tay tan ko an kam jibril ala mi sokolane amma ilayka fala tay tan ko an kam ala ma haju ala jibril wimbo fas'al rabbaka joni nyaago jami wadde o hakkitima qala ibrahim wi hasbi min su'ali ilmuhu bi hali o yoni kam e ñaagade Allah andude min mbami Allah nandude mbami so ɗacci kam yomi duppe basela so tawi kadi o yiɗana kam duppede o dandemi amma ngaftude ɗemgal ene ñaagoma ɗum ko way ko bonnugol connexion jarani Allah yi ko mbattemi ko fof so ɗaccimi duppama basela so tawi Allah waɗi intervention kadi o faabimami gasi hay ñaagade hay Allah hocci dan o yo wallum am o jogori wiide goɗɗo e wallum Allahu akbar fami ilmuhu ndo hasbi min su'ali ilmuhu bi hali yoni kam e ñaagade Allah andude no mbami wa kana waqtu ilqaihi fiha laatino waqtu no weddata e jaygol he ibnu 16 sana amo yaara duuɓi 16 16 weddata e weddata e jayge amo yaara 16 ande o kam so helli fetawde kono ƴewno wayi ɓendude haqqille no haaldirta ɓe babiraɓe ɗe golle cikkata ko joom duuɓi 50 en cikkata taw 16 ɗon ɗon yaranno ɗe golle fof ɗe gollaɗe ko 16 ma yaranno hitande ko qila wiyama ko ibne 26 won wiɓe ala ko 26 ma yaranno walamma ulqiya fiha guila no weddama nder jaygol he jaala kulli cheyin yudfi'u nnara illa alwasaga nden weddama jaygol kala ko Allah tagno fof ari yidde wadde on wontude pompier ne ƴeewa jaygol ñifiri sona lugu jaddere ɗi luguji gonoji e cuuɗi men ɗi lugu jaddere tan ari kañum ne pompa jayge nge ne wutta yo huɓɓu yo ɓeydo huɓɓude beele o maaya ɗum waɗi lugu rewi wuttude wutti ha nanɗe ɗe jeehi ay lugu nanata lugu nanata o rewi wuttude andi saɗa wutte so ɓooyi tan guitema hoorema nde musat kanko no rewi wuttude ha nanɗe jeehi o faaɓi ɗum waɗi nela sa sallam wi kala kawruɗo e lugu jaddere yo war ɗum sa fi lugu jaddere tan piggal gotal tan taw ko piggal gotal tan o maayi aɗa windana baraji temedere sa waɗi tap a ustoto wontata ko 50 sa waɗi tap arta hedde 25 ha natta dañde heɓɓat neke lugu saɗa fiya ɗum neke accu tan ha pewniɗoɗa lawol gotol tan pap oto ɗimmit a mema tan la sigi daroyoto anne ko noon way ko hunde jasde a wawa lugu kam taw laaji taƴani ɗum weeɓande a mema tan laaji taƴ eyi lugu ko noon way ɗum ko gaño Allah ɗum ɗon jeeya ko huuɗi lugu ari kañum ne wutta jayge ge yonko ɓeyde huɓɓude beele jiiade Allah o beele maaya ɗum addani lugu huuɗede Allah fami jokkoya joni noon o wi illal wasaga fa innahu kana yanfuku fi nnar sona lugu jaddere kañum wuttanno jayge beele nga huɓɓa on saha fa samma o faaɗi bi sababi zalika sababunde ɗum o wonti paho wa amara sallallahu alayhi wa sallam bi qatli nelaɗo Allah yamiri kala jiiɗo lugu jaddere yo war wa kana min qatli wasagatin wa kana laatima man qatal wasagatan kala barɗo lugu jaddere fi awwali darbatin e fiyande wotere tan tef gaccuɗamo o maayi kutiba lahu 100 hasana ma windane baraji temedere o fi saniyati duna zalika sa fi laabi ɗiɗi keɓa 99 sa fi laabi tati arta ha noon yarata kala piggal fof ngal ɓeyɗa hen baraji ma no gusso sa renaki ɗe gasani Allah neke lugu jaddere ƴeew tan hayso faɗo tan walla lawol gotol tan oto ɗimmit o fi salisati duna dhalika sa fi lawol tatagol kadi yatira caggal zakara ba'd al-hukama goto anduɓe haralleɓe o wi anna al-wasaga la yadkhulu baytan fihi za'faran gando goto wi kala jiɗɗo kala gañƴo lugu jaddere naata suudu ma ya soodoy ko wiyete za'faran sa yilima ne yiite sa waɗe suudu ma lugu jaddere natta ɗon lugu noon ko hunde jarde rentade sabina naata e ndiyam soofa hen yimɓe jara maaya ne naata e barme walla condi walla ko nandi hen ɗum ne lugu ko hunde jarde o wi za'faran noon yadani lugu jaddere e balɗe ɗo kadi en nani vidéo goto wasata joguiɗe portable fof taw yi ɗum o wi lugu jaddere ne riwre basalle laaj ƴeewa laaji kewɗe kerƴa ɗum loppa ɗum mbadda e lamɗam tawadde lamɗam mbaɗa tamon cara ɗum e nder suudu ma lugu weeyata ɗon fof ɗi doggat ɗe gadda ɗi jaha eyi basalle laaj unde e lamɗam mbaɗa ɗum tamanɗe mbaɗa ɗum nokkuji to fotata wonde fof eggat ɗon yalta laɓ eyi ɗum on vidéo enen jogui ɗum ɗon
inshallah nan famide yoko وينن ومدة مكسه في النار 7 أيام النبي إبراهيم وني أندر جاينغول هي بالد جيجي دام وون أندر جاينغول سما نينتون نيفاندي كون الله مي جاينغول أوتو ميمبو جاينغول مي مان جاينغول سوسا سومدم هولي وقيل وياما كو 40 يوما بالد تشفان دمي ام وون أندر جاينغول وقيل وياما 50 يوما وياما كو تشفان جوي نيالام ام وون أندر جاينغ اسكي أفهمي آلة ترمى بها الحجارة فارسي معرب لأن الجيم والقاف لا يجتمعان في كلمة واحدة من كلام العرب وهي من جنيق نقول له كونغول نقول وانا عربية كونغول عربية لا تاكوني من جنيق جاتونغو يقاف تقول ندند كلمة غوتو عربية لا ودوم ما واوتاوندي جاتونغو يقاف ندند من جنيق على عرب كونغول فارسية وني كونغول إيران نابي toujours أنا كويمن أنا جوكو كونغول إن أتوجه ندر دمغال من أنا جون فوتان كو بجات بيكن دوكو سجلاجي سجل ونا بولار من كون أن يتي أن ناتني سوكا من فوجيبنا أو تكر كوي فولار من جيا كون ونا بولار من أنا بيدن كو كودي وني سجل جون كونغول toujours ñom yeto gol kongol tan natine damgal woppa kongol mum gol ndaka wadde min jani be arabe be kutorongol kono gol wona arab jakka nan fami issa o ko do haadi Allah wi min qulna lahu min binima an fami de alu bi kambe hefere be harriqu nduke ibrahima wansuru balle jingani alirakum allaji mon in kuntum so allah tin fa'ilun kon gollobe qulna min bi ya naru ehima jangol kuni ya lato bardan ka bubul wa salaman kisal ala ibrahima falam tahriq minhu ghayru wisaqihi wa zahabat fami hararatuha wi ndo na wadda man dar jangole Allah mi jangol ya wonam ba kisal ya wonam ba bubul e kisal aso so wiano ni ngol wontan no galas kadi ko warata nen na wadda man dar galas mayata o wi ko bardan o wadi hen so salaman darano kadi jange nge wontata ko galas o nata kado may sabe galas ko darna ko jijam yo may o wi bardan wa salaman ndeke jange do nge wondo ange hubbade ha hande kon non ko sumanno ko natti sundu o leli hen hayimro wadani non Allah kawni be jon nani nabi ay sapeur pompier en be jogi wutteji am bay nadde e der jange taw be kubani taw be nani dum andana kam sen kebi dum ga nani an kabe kaldum jom bay nadde der jange tan jogi wutteji taw dum don hubbata kadi mon diwri gotere ne wodi enen jende tafasiruji min don diwri kayde sondi boyde sigeji mayde di change completo ni change de lebi kesi ni diwani nata der jange nyama sigeji di fo halaba ndi yalta ndi ha boy tan sigeji kesi gadi ngarta wona dañi kadi complete kesi Allah kawni be ceero Allah kawni de wade mi anji gertogal ne moda boddi wontan dum neddo modi boddi wontan dum jam gandiren non gertogal kam yitalam jiirum gofingal bina tawane modi boddi ha heddi laace do neddo kam marsu modata boddi kan kala ko lorata ma wonko adana wonto arata lorata goddum goral baleyal mbi kanyum ara en gaska tan yetta koyngal mum nanno der gaskato boddi jagga hen yaltina boddi ndi o nyaama dum ay batta watam neddo so wadina wattata joko famide jonon abrudi bardan ghayra darin Allah wi jangol gol wonto bubul gol lorata warana joli annahu kanko lamma ulqiya gila dana waddama der jange akhazatil malaikatu bi dab'ihi malaikaji tebbimo do jagge balabe di jagge do o jippindira ses malaika jagge mo jippindira mo jam famide fa aqa'aduhu be jogini mo alal ardi do leydi o jonon fa iza aynun ma'i azbin wa warada ahmara wa narjis wi ndeke yo sawde ndiyam beldam famide o wi'ama kadi ko sawde wodere en nar ko wete narjis wa ataahu jibril addani bo wutte bi qamisil min hariril jannati jibril addani bo wutte ita ko comci harir al jannaji wa tanfisatun ay kono matala adana kadi matalaji fa albasul qamis jibril borni bo wutte o aqa'adahu jojjini mo ala tanfasati o jodi e dow dum be
dow matlahe o jonnon wa jalasa ma'ahu yuhaddithuhu jibril malaika o joodi sere makko be jewtide o yaqulu lahu jibril wiyamo ya ibrahim ahima ibrahim inna rabbaka jomede yaqulu laka wima ama alimta anna an-nara la tadurru ahibbai jibril malaika o wimo ibrahim jome wima mo andinma jaygol hayso ko lorata yidbe makko be onon kon yidbe Allah jange waawa mon habat jange waawi ko hudabe Allah be ben jangol jangata fiya amma onon jange Allah ko waawi mo Allah wi kam yom wiye non famide parce que yalla wattena ben don jokku famide ey joni qalo ibrahim wi ma kuntu ayyaman qattu an'ama minni min al ayyam allati kuntu fi an-nar ibrahim na halta o wi kanko de o meeɗaani dañde ñalawmaaji belɗi dakhbuɗi baɗɗi fayida haa foti e ñalawmaaji ndew daaki e ndeer jaygol he nde woni ndeer jaygol to vraiment ñalawmaaji belɗi car tumma nadara namarud caggal toon namarud o ngabbi dow yuurni yi ibrahima ne jooɗi e ndeer jaygol jaygi ɗum ɗo fof ko jaygi amo juuɗi emo joodde jibril ne wonti neɗɗo aɓe jooɗi eɓe jewtide kanko namarud woni kana an mawɗo heefere ɓe jamirnoɗo yo wedde toon on ndaari mo ne moƴƴi o asrafa ala ibrahim min sarahilla o ngabbi ko dow sato makko étage towɗo walla sowro towɗo o jimta ibrahim o wi ibrahim he o heftini ibrahima ne jooɗe nder jaygol he o noddi ibrahim joni fara'ahu jalisan fi rawdatin o ibrahima ne jooɗe sere e nder jardin ɗo makko ɗo hante ndiyam ne woni ɗon ɗum ɗo fof jaygol on ɗo jooɗi ɗo ɓe kono ko jardin woni ɗon jardin kecco woni ɗon wal malaku qa'idun ila jambihi malaika o ne jooɗi sere makko ɗo فناداه ونودي كانكو نمروز بن كنعان ويا إبراهيم إهيما عن إبراهيم إن إلهك الذي بلغتك إن إلهك الذي بلغت قدرته أن حال بينك وبين النار لكبير وإيه ما إبراهيم هو نقارب وي Allah maɗa baɗanɗo ma ni o hanna mayde ngol jaygol vraiment Allah ma ko Allah mawɗo de he vraiment jogi Allah mawɗo kono ande Allah ma ko Allah mawɗo Allah bawɗo waɗande ma ni wala ande a jogi Allah mawɗo hal tastati'u an takhruja minha Ibrahim est ce que joni aɗa wawi juude jalta jangge bawol aɗa wawi walla wawa mben namde ma ɗum est ce que aɗa wawi yaltude jangge he joni namurude halta makko de qala Ibrahim na'am qala bismillah hal takhsha ila ɗumta an tadurruka est ce que an ahulani sa ummima joni awi aɗa yalta jaygol ngol ñamete de a hulani ɗum yallah o yalami hulani o wi ɗum tan ummi ibrahima ummi ɗo joɗinoɗo o fa ahrij minha yalta jaygol he fa qama ibrahima ummi yamshi emo yaha fiha e jayge he hatta haraja minha o yalta heɗi bowal to hay hunde sumane makko sona ɓoggi ɗiɓe kaɓirnamo ɗin ka jayge taƴi ɗumen ɓeyde ko hay leɓol iwani makko famide eyyi ɓoggi ɗi kam taƴi jayge ñami ɗumen fami falamma wasala ilayhi joni nden o yalti ɗum o tawi namarude bowal ga namarude daarimo de qala namarude o wimo ya ibrahim man rajulu alladhi ra'aytu ma'aka mislaka fi suratika qa'idun ila jambika o heɓiti kanko namarude bon kanaan o wi ibrahima nde jiimi aɗa jooɗi nde won gorko goto jooɗino sere maɗo nande maɗa an kam woni kanko o wi ko jibril malayika o arno yewtude on no ɓeɗa yeewa toon aɗa yewtude nder jaygol ardo ko yewtude o wi noon qala o wi zalika malaku dhilli o wi on ɗon ko malayika toppitiɗo affaire ɓuuɓri o arsalahu ilayya rabbi li annisani o wi ko malayika o mo ganduɗa kanko jogui affaire ɓuuɓri Allah nelimo ƴam ara yewtami fiya qala namarud wi ya ibrahim hima ibrahim innini min namarude mo garde bon kam jogorɗo ballorade ila ilahi ko fewde Allah ma o urbanen komi jiɗɗo waɗande mbo saddekeji kewɗi mi sakkono vraiment mbiɗa weltanimo Allah ma o dal ne foori haɓude Allah ma o no way forde ni no way yiddema ni e ko waɗanma ko mbiɗa yiiɗa waɗandema cadeauji seeɗa mi rokkama huy wata bonde fonno wiide kay mbiɗa yiɗnade l'islam kono wi ko mbo yiɗɗo waɗande on o hirsa ɗo gayi kewɗi o hirsa ko heewi o waɗan o Allah o vraiment Allah ono waɗi fayida Allah ma ono yiɗma waɗnima ɗo golle baɗɗe fayida o dandima e oɗo bone o Allah ma mi warantumo jawdi kewɗi famide jokko qala ibrahima wimbo idan la yaqbalu llahu minka oto waɗ bonna jawdi ma o wi o innino min ami diwide elle
ala namru wi inni muqarribun ila ilahika qurbanan bidi battarade Allah ma o qurban ko ballorte lima ra'aytu min qudratihi wa izzatihi fi ma sana'a bika sabi ko jimi e hattan makko kanko Allah o e sembe makko e ko gollan makko vraiment weltani mamul fe hina abaita illa ibadatahu wa tawhidahu tabi an annene kadi ahulani hay goto yimbe foki di bangi an goto heedi bangi ahulani be adan yakibe Allah goto cibida ko on tan cibida rewde kanko tan goto dewda an kadi ka tinni do ana Allah kadi jingan ma danduma e odo bone vraiment Allah ma on bede weltani mon fe joni non o wi o annina min zabihun lahu 4000 baqaratin bedi hirsande mo ujunnaji nayi holsere kalci ujunnaji nayi ande ko gala wonnode ma to e tew hewadde ali ibrahim wimo idan la yaqbalu Allah minka ma kunta ala dinika hatta tufariqahu wa tarji'a ila dini o yi oto bonu jawdi ma Allah jabantam ujunnaji nayi nagge sa hirsi ad hedde dini ma kefara gal shirku billah ma tawta kam dinam mo gonmi o nden hayso dammol goto kirsuda ma dañ baraji oto bonu jawdi sa waɗi ɗum ne hirsama tattam yimɓe ñamina baraji ngala sabi arawani dina Allah o an ndewɗa ko sanamuji eyi ɗum noon haysa bonnan kake ma ibrahima wimo non fa qala wi la astadi o tarka mulki ibrahima ko mbiɗa ko hon ɗum kam mi wawa ɗum de woppude ko gonɗa dow mum ko mi tawtoyma ala mi wawa ɗum kam mi wawa ɗum walakin ko woni kam sawfa asbahu halahu kono kam mam hirsan Allah ma ujunnaji nayi holsere vraiment sabi weltanadam tefere fuuy ay dam fuuy dam jonna fa zabaha halahu namru yili kolce te ujunnaji nayi hirsi fof fo sakka sababu ɗum wa kayfa an afamide wa kaffa an ibrahim alayhi salam o ibrahim an kamanti ya dalima la sele wenceng an kam ya jidda fo wala jidda fo hal jidda fo gol an kam min gaccim do gissa o haaj yoken ananti ya kala hande ko jidda fo waɗoy jokku waradu bihi kaidan be muuyi e makko kanko ibrahima ande ɓurana kañum jofot tan issaji ɗin so ngari kañumen kanji jañanten ha yaaje Allah yo aradu be muuyi bihi makko kaidan feere wa ja'alnahu min badibe humna kambe al akhsarina kambe gon terdube jawtan ko be kubi ledde ko fodde lewru ledde na tene tampereji kurtuji be tampe e zéro ibrahim mayani tampere wadi famide mbadi perde wa najjaynahu min dandi ibrahima o luudan annabi luud ay annabi ibrahim luudo ko bi musiddo makko kambe fo kawre zaman goto luudo nelato kanko nelaga kambe fo kawre zaman goto annabi luud ngandi luudo boyi de nak luudo hecci Musa en hecci Isa en hecci Dawud hecci Sulaiman sabi kanko ibrahima kambe kawri net ibrahima kadi ko bamma ko tokos sabi kanko ko musiddo ko mawnum ibrahima ala miñum wi haran to iraq on jibini luudo wa najjaynahu min dandi ibrahima luudan luudo ila al ardi allati barakna fiha min nabiyati leydi ndi ganduɗa min mbaɗe mum barke lil alamin wonde binde on ɗum sham ɓe peri ɗum ɗo ko woni ɗo ko wonno ko iraq leydi iraq so leydi Saddam Hussein to ɓe peri toon ɗum ɓe pay sham won diwan Palestine en Syrie en to gonto ɓe paati toon ɗum ɗon toon ko leydi annabaɓe hewɓe ko toon ɓe peri ga ɓe pay ga famille jokken wa kunna min latima no walla o noon wa wahabna lahu min dokkima kanko ibrahima ishaqa ɓeɗo biyete ishaqa wa yaquba nafila tan ko ɓeydari ay nafila fitra ko ɓeydari ay ndeke nafila ko ɓeydari a juurat farillaji ma ɗi ha gasna mbaɗa wes ɓeyda hen kadi ɓeydari ndeke wadde so farillaji ma timmani nafila ko nafata hay bata ko ma la budda ma farilla ara nafila ara ɗum Allah wi min dokkima kanko caggal dande ɗe mangol jaygol min dokkima ɓiɗɗo ɓe ishaqa on kadi wuuri tawi kanko hoore makko mbo wuuri ha on jibini ɓiɗɗo wiyete ko yaquba anne weeli ha may ngo junnanede nguura ha jiiya ɓiya nguura kadi ha jiiya ɓiya ne weeli ha ɗon way hade fami ɓe fof kadi on jaɓɓi kadi koye fela makko no wayni ko noon ɓen mbayi ibrahima Allah teddini mum fewi a faami joni noon wo kullan kala goto ɓe ibrahima o e ɓiyum o e tanum o kala hen goto jalnami mbaɗi ɗum salihina koɓe moƴƴiɓe hollum koɓe annabaɓe o jalnahum min mbaɗiɓe a imma tan koɓe hohoɓe koɓe ardiɓe koɓe ñimtinteɓe hen goto fof waɗa ko neɗɗo mawɗo jogui caggal yimɓe ndewe muɗum ɗum ko teddugal manggal fami yahduna kadi aɓe fewde yimɓeɓe ɓe amirna e fewde diine amen min hen goto fof woni khalifa diine mawɗo ne nodda e diine kam fof ko hakkude kanko hoore makko e ɓiyi ko e taani ko ɓe fof dañi ɗum o jaalnahu min mbaɗiɓe himmatan koɓe ardiɓe yahduna tawde yimɓe ɓe amirna yamiruɗa hol diine amen wa wahayna min mbahima ilayhim fewde mabɓe fi ilal hayrate golleji moƴƴi yoɓe golli golle moƴƴe
wa iqama salati min jamiri be nyimni njulu wa ita zakati ko asakal min jamiri be dum famide wa kana be latino ma kambe kanko ibrahima e be ngoma ko fof lana wonande min a bedina ko be rewobe be ndawan sanamuji min tambe ndawta o luudan jamto annabi luudu atayna min gaddanimo hukman gandal famide hukman ko wawde nyaawore faslan baynal khusum hukman wawde nyaawde wa ilman gandal famide wa najjaynahu min dandimo min alqaryati aburu allitina gon kanat latinongo ta'maluna golla ahli al-amal famide ahliha al-a'mal al-khaba'is kanko annabi luudu kanko ne koy zamanu makko luudi en kagal fuddi gorko wondude gorko woppa debbo taw ko desal gorko yaha dahmito e gorko num taw ala haaja debbo on bone fuddi ko yimbe be annabi luudu yon dembe on bonande Allah halkibe dandi annabi luudo no on taw an ala hen e yimbe wonde be luudo be danda kambe wadanobe golle bonbe Allah halkibe famide jokko ya famide innahum kambe yimbe annabi luudo be kanu be laati ma qawma sawmin ko yimbe bone ko yimbe bonande ko waddo fasigine ko beltu daftare Allah wa adkhalnahu minna nimbo kanko annabi luudo fi rahmatina anjar yurmede amen wa innahu kanko luudo min as-salihin jamay mojjube bo Allah wi ko mojjude ko mojjo o nuhan jamta annabi nuhu izna datu mande o noddi yimbe makko min qablu ko adi ay min qablu firti ko odo nuhu mo gonden do e halde kanko hecci luudu kanko hecci ibrahim ay do e deftere he issa ibrahim adi addede do luudu rewna hen beddi fo kanko hecci be kanko adi berda aduna e dum o nuhan annabi nuhu jamta mo kanko ne izna datu mande o noddi yimbe makko be o wi o hudi be o wi rabbi la tazar ala ardi min al-kafin dayyara ndem be tampide makko tigiri o yehi ma jomam halko yimbe be fo halab tawde be jabannaje diine duubi temedde jenay duubi 75 amon nodda bo dañane e mabbe temedere neddo fami Allah kadi wi mom foftini hoore ma ko jabi ko goddum wonta beydade gasi o tawde ko non warda Allah jabi duwa o adde Allah adde dufan halkibe kankon jangoto yawmal qiyamati tagore nde so tampi e darde mabbe ngar nyaagade mo yo nyaagono be Allah o miijo o do duwa mo dumino Allah jaabi yimbe makko kalka hade Allah wultinde mbo e majjum o yimbe mooli Allah gofe kam wonko wojimi eyi wi do muccude Allah mi nyaagono mo jeeto kaari min wonko wojimi kanko dum do kanko hulbinama kanko famide kambe kala biyaado kala nyaagaado fo hulat ha do nela sallallahu goto on goto nyaagate tan sujja e leydi Allah yamo nelaado do julde ala do yaw tan taw ko jidda wadnede badenda jidda fo bismillah o yen jimmi ko tagore nde tampi darnde be tampi be lorli hante yo nyaawre nde wade yahbal janna jaha yahba jangol jaha Allah nyaawre wade do nyaagonde makko kanko sallallahu alaihi wasallam heddibe hay gor suusa ay annabi gor suusa nyaagal jokko rewen fastajabna lahu min jabani ma du'a makko fanajjaynahu min dandi kanko nuhu wa ahlu ko reji makko holta min badi be ko der laana ben jolni be laana kanko yimbe makko fof laana kana woni ndiyam ala foto leydi woni foko ndiyam lebbi jeegom am ngone ndiyam be ganda to be gummi be ganda to pay foko ndiyam ala foto leydi woni nyanda sappo mawnum yaawa ha nyanda sappo haran lebbi jeegom timmudi den laana ka teeroy e hayre tay hal Allah yamiru ndiyam dowdam yo darto ndiyam lasdam yo leydi moddum laana ka guusi e dow hayre wiye juudiyu on ka dari on woni be jippita e leydi nde yari ndiyam mo ko cinco e wuro mabbe woni ala e der aduna he wuro sana ngon woto woni kanko ambiyama kanko ko way kono ko baba adama dimmoni kala ko yaltuno e adama halkima e dufan haydi nuhu e galle mum waddo way kono kanko wonti baba adama dimmu fami min dandi be min al karbil azim e sunnu mawdo hollum yolede wa nasarnahu min balli bo kanko annabi nuhu fami de min al qawmi yimbe allayna ben kazamu fi nubi atina ay jamen min dandi bo yimbe makko be donno ko bonbe min dandi bo min kalkibe innahum kambe yimbe annabi nuhu be kanu be latima qawma sawin ko yimbe bonbe gollobe bonandeyi fa aghraqnahum min juli be ajma'in kambe fof hay goto min goppani jangto kadi wa daoud annabi daoud wa suleyman annabi suleyman jangto qissa mabbe kambe e der deftere ma kalna lemil mangol iz yahkumani to mande be nyaawi fil harsi e remru fil harsi engesa iz tuma nafashat ne bonni fi engesa ba ghanamul qawmi dammiri yimbe afa mara'atuhu laylan goddo jogi non dammiri mum matande ori ladde ande jofi matande an dammiri sa walla hay nay tay haran tan so jofi jamma ummade kadi yilo ya nyaamoy joni on don baali makko gummi ko jamma walla so dammiri makko no wi way wonde baali way wonde bey gummite jamma go jehi nyaawi bonno e ngesa janana halat den pini non be ngari nyaawde to annabi daoud wonno mawdo kanyum wonno khalifa don be ngari nyaawde don
Allah wi kunna min latima li hukmihim ñawore mabbe shahidin amin tawtara ñawore de fami de قال داود ويل صاحب الحرس رقاب الغنم وقال سليمان ينتفع بدرها ونسلها وسوفها إلى أن يعود الحرس كما كان فهمي ده عندنا قصة زمان النبي داود ميدن غوركو غوتو جم جوغي ndamiri makko o ori ndamiri makko ha jofo yonti o jofni jammadi gummi inatoy e ngesa janana be nyaami dum ha laabi jam ngesa fin subaka day ngesa mum tay ngesa nyaayam ha laabi kanko yaltin ndamirdi o yi o kalmo yi waaji o to annabi Dawud alayhi salam annabi Dawud nodde jom baali o naadi non yaay golle bonde ndamiri ma o nayi ay ko mbadda gode bismillah joni an jom ngesa naw baali makko di ya naw yo buubi an ya yalla yow sawru ma jaha ay an gamande a perdi ndamiri ma di jobirama ngesa ba ya annabi Suleyman won cugol toksil nin don jodi wi baba min nambe jogi ñaawore ɓurde nawade nde ɗo ñaawore jawtan Suleyman so tokos bamma ko ñaawi koye ijtihad ay ijtihad noon sa waɗi ijtihad a hawre gonga a dañat baraji laabi ɗiɗi sa waɗi ijtihad a seli a urnima e kote bakkat ala ha joni a dañat baraji lawol goto joni annabi Dawud ñaawi nde ñaawore kono ñaawore nde kono selde ala hen bakkat annabi Suleyman no wi baba mi jogi ñaawore ɓurde nde ɗo newade o wi holnden mi ñaagode ma saabu ko jibin mami o wi joni ko kanko jom ngesa o yo naw baali ɗi o toppito ɓira kosam ɗam moye nawa nebam ɗam saɗi mbaɗi leyɓi ande ɓe kesa leyɓi ɗe ɓe jeewe annani an jom baali ya tuto e ngesa makko ba tawi ko tamate wonno hen walla so nana walla so banana ya tuto e ngesa ba aɗa roosa aɗa toppiti aɗa rema aɗa roosa ha ngesa ba ara haaba yettoɗo ba wolnoɗo ba wonnoɗo kefta ndambirima hefta ngesa makko anani joni annabi Dawud babiraɗo tawti ɓiɗɗo o non ɓe mbaɗoy kono sinno won han ɗum moɗa certes ngesa ndambiri fami est ce que a waɗi ko niɓɓiɗe tan jokko niɓɓiɗe min kam mi anda ko niɓɓiɗe tan walla wona ngo bonno tan noon o wotere tan walla accidu noon tan basi acci niɓɓiɗe de yo ay ɓeydima lerde de seeɗa jaafo eyi jokko a faami de ɗo ko ni sifori wona o ñawriɗa ni on saha ahaduhuma sahibu harsin wal akharu sahibu ganamin fa qala sahibu al harsi in hadha qadin falatat ganamu damirma ko wamtima jamma yehi ñawoyi ngesam bonni ha bonni o wi ni caggal toon kadi wonko kewno kadi tawi kanko Souleymane amma yaara duuɓi 11 joni noon fa qala kayfa qadiyyi baynakuma fa akhbarahu fa qala Souleymane mi diwi de leylan fa waqa'at fi harsi ndamiri makko yana e nder ngesam fa afsadatu bonni ngesa ba falam tubqi minhu shay'an hay battadake ngesa ba no ñaawi ha laɓi fa adahu Dawud riqabal ghanam Dawud wimo joni ndamiri makko ko an jeeyi wodanima naw kanko bonni ngesa ma naw fa kharaja ɓe jalti kamɓe jiɗi ɓe jalti joom damirde yeeso ne arti ne moƴƴi ene suni ɓe mirti an Souleymane wo ibnu 11 sana Souleymane ya duuɓi 11 fa qala Souleymane wi kayfa qada baynakuma holno baba ñaawiri on fa akhbarahu ɓe kabirimo mbi bamma ko ni ñaawiri nangam Souleymane wiɓe min de law wallaytu amrakuma laqadaytu bi ghayri hadha min de sinno ko min ñawanno mon wonano baba ñaawirni ñaawiranmi baba noon nanoyi kan haala o nodde Souleymane o wi ɗum joni mbeɗa ñaagorima sababu ko jibinmami haalnam yiyande ma an eyyi ko ni o wi o ruwi annahu qala ghayra hadha arfaqu bil fariqayni habrama kadi o wi kanko Souleymane ñaawore wonde ɓurde newade ɓeɗo ko taw wona nden no woodi fa akhbara bi dhalika Dawud o habiri ɗum bammakko Dawud fa da'ahu bammakko noddimo fa qala lahu wimo bi haqqi nubuwati wal ubuwati mbeɗa ñaagorima e haqqe annabagal e haqqe jibinigu illa ma akhbartani billadi huwa arfaqu mbeɗa ñaagorima sabi barke annabagal sabi ko jibinmami kalna kam yiyande ma nde mbiɗa ɓuuri newade e yiyandam de bil fariqayni qala wi idfa ila ghanam li sahibi al harsi ittu dammiri dokka ɗum joom ngesa ba yantafi
on naftaro bi labaniha ko sam damirdi wa sufiha e tefede wa nasliha kala ko jibini fo kanko jeyi on sahana wa yazra'u awoya sahibul ghanam jam damiri bonnudo kanyum awto yo ngesa janana ba famide li sahibil harsi o tuta ba o rosa amrema am tuta ha ngesa ba wato no ba wano nyanda ba bonnete jam ngesa hefta ngesa mum jam damiri hefta damiri o tawti biddo ñawrata ba jira non fam jonno so tawi ngesa ba wati no wano go fo nawa jeemu fam ko ni kese Dawud tawtimo bama ko tawtimo kese Abraham kadi كانت امرأتان معهما ابناهما جاء الذئب فذهب بابن إحداهما فقالت لصاحبتها إنما ذهب بابنك وقالت الأخرى إنما ذهب بابنك فتحاكما إلى داود فقضى به للكبرى فخرجتا على سليمان بن داود فأخبرته فقال ائتوني بالسكين أشقه بينهما فقالت الصغرى لا تفعل يرحمك الله هو ابنها فقضى به للصغرى رابع جدو gofon jogi bingel gorel ma to be jogi ko wende be nguppanno walla so be lortan jogi be kon dow boy ar diften bingel gotel dogde hen be dogani bingel gotel keddingel dongel gor foy ko biye nawa ala ko biye nawa be pondir bingel be jogi annabi Dawud ñawdoyde de be jettima seede ala jon gor foy ko min jeyi be pondiri te so ñaawaka hay jaygi hubbata andi ñaawore ko ma gasandi be pofta ñaawore gasani hanti ko jaygol be jinga o yetti o wi mawɗo an jeyi ɓinguel ngel cukalel an muñuɗo Allah ganda ɓi ko ɓiye boynawi ko ijtihad kon ɗo kadi ko jumɗo tawi Allah ne seedi ko ɓinguel tokosel jeyi ko ɓiɗɗo ko mawɗo ɓiyum songa joni kanko ne andi ijtihad no mbimi ni ñaawore so addama e ma a ƴewat deftere Allah nde tawi wonko haali hen ñaawɗa a yamta deftere ƴeewa sunna nela sallam ƴewata sunna wonko haali hen sa yiiti ñaawa a ƴeewe deftere a yiyani a ƴeewe sunna a yiyani ƴeewa ijma woni mawɓe seeɗa yawtuɓe beele oɗo masala meeɗano yande e zamanu mabɓe sa yi ɗum ƴeewa noɓe ñawirno hawtaɓe ñawata noon ɗum kadi a ƴeewi a yiyani mbaɗa qiyas woni won ñawore ñaawa nonde ndeɗo e ndene nandi ko ñaawa e kankalewal ne wawi ñawede gertogal walla wona ko ñaawa e mbeewa ne wawi ñawede e lella hono ɗum ƴeewa sa heɓani toon duttoɗa ijtihad woni duttoɗa tan e hoorema e haqqille ma ƴeewa tan no ñaworde gasiri joni noon sa ruttima haqqille ma a ñaawi ñawore nde Allah waɗi kadi ko noon tigui woniri daña jobdi laabi ɗiɗi jobdi a tinnima jobdi a hawre gonga eyyi so tawi noon a ronki a ñaawi kon ñawore ma nde nde rewani lawol bakkata ala ha joni a jogui jobdi lawol gotol jobdi tinnare ma a taaƴi haala ka gasi haala so ñawama tan gasi ante ñifi so ñaawa ko noon wonta tan ko huɓɓude wonta tan ko ngabbe joni noon kanko annabi Dawud no wiiri ni o waɗi ijtihad makko ala hen bakkat haala ka gasanno kono Souleymane ɓii ko wi ne jogui ñawore ɓurde nawade nde ɗo o wi on kadi bisimilla on wi joni jinmi ko mi adda laɓɓi mi fecca on cukalel ngel eyyi toggude wudde fayi hoore oɗo nawa toggude ga oɗo ga nawa joni noon mawɗo o newni cukalel ngel wiyana ala accu o nawa yo nawa wi an mawɗo jaɓɗo ɓiɗɗo yo fecce hakkude o a jibinani mo wona an jibini mo ay biɗo ɓiɗɗo taƴata ko on jeyi bamma ko tawtimo haqiqa ko ɓiɗɗo jeyi tokoso o jeyi totta ɓiɗɗo ɗum woni Allah wi fa fahamnaha Souleymane kullan atina hukman wa ilma ɗum woni Allah haali e Qur'ana kamɓe fof ɓe ñaawi e tinna goto fof ko ijtihad waɗi kono ko ɓiɗɗo o min dokki hawride gonga ɗum ni no windene affaire almudo janngowo beele haqqille mum wela oɗo aya no winden jeeya ayaji bindete jokken ko rewi hen fa fahamnaha min pammini ɗum ñawore nde min pammini de Souleymane hono annabi Souleymane min pammini ɗum ñawore nde fahamna Souleymane no faami o kullan noon kala goto e mabɓe ataynahu min gaddani huwa koto sharhuto hukman annabagal ko ilman e andude diine te kamɓe ƴiɗo fof de Dawud no andi diine normal ne andi ñawoje annabi Souleymane kadi ne andiri noon kono ɗo kam ɗo ko annabi Souleymane jeeyi nawi ɗum ɗo noon pouvoir o kono kamɓe fof noon koɓe annabaɓe kamɓe fof kadi koɓe anduɓe ɗum woni mana haɓa wa saharna min eltima a Dawud wondude Dawud aljibala kaaƴe yusabbihna aɗa cenna wa tayra e ndiwri fof ne senna annabi Dawud ko neɗɗo belnoɗo dande kanko somo jangga somo subhina hay ndiwri hay fof ne yanta e makko ne wallamo rewde Allah annabi Dawud ko neɗɗo belɗo dande molnaɗo mole famide
فاهمين جوك كذلك سخرنا للتسبيح معه كاجي ان نديري ان فوفنا ينتهي ما كان ولا مرود الله وكنا من لاتنا مفاعل كمن قلوب وعلمناه من غندن بكم النبي داود صنعة لبوس غلال تشومتي نجامدي wadde kanko sen jiɗi mbiyan kanko ko baylo ñawre baylo sabi kanko Allah nawnani mo ko bayla go liggotno watta ko jamdi o jagganno o tayna ɗum waɗa wutteji jamdi yimɓe cooda o sooda hen o itta hen ko ñaami o itta heddi ko sakko galle makko lahara ɗum wonno liggey makko famide sana atawno golle labusin ɓorno tewri lakum wonande on taw sa fiyama laaɓi aɗa ɓorni wutte o laaɓi ki taggoto ko natta sabi ko wutte jamdi joguiɗa li yuhsinakum ha Allah reenire on min ba'sikum hariji mon taw sa yuwama wala sa sappama natta kanko Dawud ɗum liggotno fa hal antum bel onon ehimon yimɓe makka shakiruna bel Allah jetta nema Allah bi tasdiqi rasuli bel gonɗina nelaɗo Allah garɗo e mon woni Souleymane riha ne wodin annam Souleymane noon kañum laamade hendu sifatan bippoɗu henno sattude no fewi tajiri an doga min ɓe amirore makko ilal ardi allati barakna fiha andi doga ha Sham wa kunna min latino bi kulli shay'in kala hunde alimina kamen anduɓe famide o min shayadini ene jeeya shay min ilti e yoga e shaydaneji man yahusuna ɗi ina muta lahu wonandema nder maayo nder geeƴi jaltinanamo lu'o kanŋeji lu'o jawahiruji jawahir wa ya'malu ali golla amalan golle duniyali ko wona ɗum aɓe golla kadi golle goɗɗe a famide kanko o laaminoma shaydaneji laami jinneji laami keneli laami ndiwri anande o so fini o rokka jinneji ɗi e shaydaneji ɗi sasiji ña muta e nder maaje jaltina jawharuji kanŋeji gonoji e nder maayo muta ɗiɗon nin piyaga brikaji ɗi nin ceernoto leɗɗe seyɗani kan kanko ɓerno makko no ɓuuɓe mum ceerno o gollin shaydaneji ne ha cakke morɗo famide wa kunna lahum hafizin Allah wi min latinoma minen gon renoɓe shaydaneji ɗi an yafsudu ma amilu ay li annahum kanu ida farahu min amalin qabla al-leyli afsaduhu illam yashghalu bi ay shaydan jogi sifa sado ki shaydan golle o golli o gayni gina nange mutani arkanu mo golle godde o reftata bonna ko gollunako Allah wi min jamir shaydaneji yo gollu so ɗi golli ha gayni min ndena ɓe mbasa bonnude on kam so ɓe gaccama so ɓe gayni golle tan so ɓe jiya dokka golle goɗɗe tan ɓe pirtat ndiɗo maadi ha laaɓa wata a zéro shaydan ko ni wayde ɓocconde famide eyi jonno min ɓe golla ha moƴƴa soɓe jiiɗi bonnude min kaɗa min ndena golle ɗe ni Allah wi tabaraka wa taala jokko hen wa ayyuba janka annabi ayyuba iz nada rabbahu tomo ɗo nodde jomiko lamma btuliya bi faqdi jami'i malihi wa waladihi wa tamziqi jasadihi wa hajara jami'u nnasi lahu illa zawjatahu sinin kanko annabi Dawud annabi ayyuba kanko ni Allah jarriborimo ko ñaw o ñawi ñaw kulɓiniɗo gilɗi ñamima mo wuuri ñamimo ha o ɗesi gasde taw adi taw ko ɓiɓɓe makko maayi e rewɓe makko maayi jawdi makko fof maayi ha laaɓi sana yimɓe fof goppimo beddimo ladde debbo makko goto on tan wonde makko hedde fof woppimo ha laaɓi famide salasan aw sab'a aw samanina asharatan o wiyama ko fodde duuɓi tati fodde duuɓi tati wiyama ko duuɓi tati wiyama ko duuɓi jeeɗiɗi wiyama ko duuɓi jeetati wiyama ko duuɓi sappo ndo duuɓi sappo e jeetati o tampina feewi o wi nder heɓi to wi annino jooma o wi annino min de massani yaddur lor heeɓi kam mi tampi o antan an Allah arhamur rahimin amuna ɓurɗo wawde yurmade kala yurmotoɓe fastajabna lahu min jaabi duwaw makko fa kashafna min kunci ma bihi ko wonema ko min durni lor wa ataynahu min gartarinimo ahalahu koleji makko hay maynoɓe min gurtina o mislam kadi hono maɓɓe ma an wondude maɓɓe min dokkima kadi woɓɓe min jantina e ko min dokkunomo adana ko kanko no ni woni no daƴiri e alhaali he en ndewata qissa he hande haadi jafajen hadis o qissaji ne kewi sen ndewe qissa makko goppen hadis o hejjata ndewen qissa makko hen hadis o ha janggo inchallah haji qissa nen toon wa sababu dhalika sababu majjum ko ceerno Bakary haali ɗo ko annahu marra bihi malakani ala surati rajulayni ko kanko annabi Dawud ko saabi haw dañi meccal ngal amba golla wutteji jamdi holko saabi ɗum adana wona noon o wano o wi ko malaikaji ɗiɗi birtimo malaikaji gonti worɓe gonti ɓiɓɓe adama ni e fagal ahaduma lil akhari ni'ma rajulu
إلا أنه يأكل من بيت المال فسأل الله أن يرزقه من كسبه ملائكة جديد برتي من قلت يم سجتها بثن بي أودو جاد الله إسكي غورك موديو سين منانو كو جوغادو سين منانو كو بيت المال كو كيس جول be ndendine nyamina bo hen sine wonan dum odo hono makko meeda yidol makko on nani ko mon gol faami gol wi Allah joma ber nyaagi ma dokka kam meccal mi wuro hen taw wona yimbe gurnim Allah non Allah nawnani bo jam so jaggi nyamdi o tawi nandi no ruyni waden kala ko wela dum sabi a watti fewndude butteji nyamdi dum sabi cernajo namdi do ko mi faami faami jonna qala fa'alana Allah lahu alhadid Allah dan ni bo jamdi nawni nama jamdi fa karo la tunama ya'malu min ad-duru' tafanno e chomche jamdi e butteji jamdi bi ghayri narin taw janga tawaka de on wana ande kan wadde ma tawaddo wana baylo nani waylu mbiyata ko baylo wi kon taw janga tawaka de o jagga jamdi no wattandi de data o tafandi taw wana janga ni do wi fami de bi ghayri narin ko alda e wadde jangol ana ni o wi ka annahu dinun fi yadi o jaggan jamdi o moññandi no bakkere ni o golla e mari kala ko yidi na fami ko ni o wi parce que ni ko kay Allah koy jokken jokku bi fagde jami mali yen annabi is annabi ayyuba o wi kanko ayyuba wal ma'na yuzkur qissata ayyuba iznada rabbahu fa fi al haqiqati أفهمي ده الإبدال من المضاف المقدر كما تقدم نذيره يا قصة وحاصل قصته باختصار إن كان قصة النبي أيوب تن دور رقم نقول أما هل فوق كون تنجن نقول فايدين لكم أن أيوب كان رجلا من الروم كان النبي أيوب كو غوركو جاء الروم ينكم روم ون بيتنا إيطاليان توبا كتن توبا كوبي روم ون توبا كوبي كو غوركو بانغان جاء الروم ينكم وهو ابن أموس جبنا مكبر أموس ابن رازح ابن روم ابن عيس ابن إسحاق أي سأسكني ويلتقى إسحاق فايكر إبراهيم كده جوكي دام فايكر النبي إبراهيم وكانت أمه من ولد لوط لوط ابن هاران أخي إبراهيم كان كونون يمكو سأسكني ما يلتقى النبي لوط بكال جوني يمكو سأسكني ما يلتقى النبي لوط من النبي لوط نون كبي مسجد النبي إبراهيم النبي إبراهيم كبامون لوط تكوس فهمي ده جوكيا جون وكان له من أصناف المال كله من الإبل والبقر والغنم والخيل والحمير والحمر كان النبي أيوب وقال أونو أما جوجي لي جاودي له موجي جلودي ها وين ليدي موجي ناي ها وين ليدي موجي دمري ها وين ليدي موجي بوتشي ها وين ليدي موجي بمدي ها وين ليدي ما لا يكون لرجل أفضل منه في العدة والكسرة على يكون على زمان مكو فضل مكو جيد لمود باندني هيودي جودي باندني هيودي وكان له 500 فدان ام جيغنا تيمد جوي هكتار فوكو فرمته تيمد جوي هكتار فامي دي يتبعها 500 عبد ام جيغي تيمد جوي ماتشو تيمد جوي ماتشو كانكو حالفي ماتشو فو كاني غولات هكتار ماتشو فو هكتار لكل عبد امراه وولد ومال كلام ماتشو ام رسدي دum ركدum debbo jogi chokolon mum ne resi debbo دواي ولا ماكو وكان له أهل مجينا كوريجي مجينا سديد مثلا وولد من رجال ونساء مجينا بيب وربير فوف وكان نبيا الله تنمكو أن بتقيا كل على شاكرا جت لأنعم ربه أما يتك نما جومي جود ني ملتناني ني جود فوف هيود انغور الله مفون واي مولد ني هداني كانكو تسكاكي جود ني الله تسكي أما الله نورمال ما يتي الله نورمال إبليس من حاسدين إبليس هو حاسدي أو جادل ويت أو فنوكو بعدنا ما جاندل أو دانجل دي أنغود أنغلو يترني الله يمكن نورني كال الله خرك دي موجي دم إبليس حاسدي ما يدوم فاهمين جون وكان معه 3 نفر قد آمنوا بأمجنا يمب تاتوتن هاد يمب تاتوتن من جابيبو نغون دماكو وكانوا كهولا كوبي نايبه نون كوبي يابي هانتي هابي بن سغتا be jottaaki naayebe kuhul wede gonɗa ko duuɓi 4 e duuɓi 6 4 pawɗi ha yetto hedde 6 ko ɗon woni kuhul wa kana iblis noon la yahjubu an shay'in min as-samawati iblis noon on saha heedaka hakkunde e asman so welama yaha dow so welama jippoga yaha toujours ne yirli ala ko majjiɗo mi aduna he hanko iblis noon way wa yaqifu fihinna min haythu ma arada amo yaha to yiɗi fof o
فسمع أن صلاة الملائكة على أيوب فحسده ونن الملائكة يجي الله ندونو النبي أيوب ملائكة يجي ندونو النبي أيوب نكاد نجرفلو ندونو دم نمانتلو إبليس ناني دم وحاسدي أيوب هانداني دم ويد بنو دم كان إبليس كذا الله فاهمين فسمع صلاة الملائكة على أيوب فحسده وقال وي إلهي نظرت في عبدك أيوب كان إبليس قالوا وي الله جمم إيه ما جمم دوت دام مسجد ما بيت أيوب فوجدته شاكرا حامدا لك مييمبو كانكو أيوب أما ريوما أما يتما أما منتما ولو ابتليته لرجع عن شكرك وطاعتك عندك من قالوا مكو سأجرب مبو أمري نيدي جلدي بيدي بالي وانتي مسكين الله كجوجي ويدته وانت عرادم إبليس ينادي فقال له الله علمه بسم الله تعرف نبيدا إن تليك فقد سلطتك جوري يح mi wellitima ala maali e jawdi makko wadde ya bonno e jawdi makko ndi ƴeewen tawi kalɗa ko gonga ya on dalaga iblis welliti wa jamaa afariti shayatin wal jinni wa qala lahum qad sullittu ala maali ayyub o rendini seyɗaneji e jinneji fof o wiɗi men gare jawni gare Allah welli watti jawdi ayyub ndi e jungam yami halkundi gare balle kam halkude o wiyaniɓe فقال إفريت قوتي غار جن قوتي بأوديت من القوة من دي مدرك سمب ما إذا شئت تحولت إعصارا من نار فأهري كل شيء أتى عليه آتي إليه أو عليه وي غار جن قوتي بيبو من دي الركب سمب سمب لا ما جن مونت دو دولين من ناتا من دوبا كلا ندون فم دوبا فوها لا جن جن إبليس بيبو اذهب فأت الإبل جن يمرم yahan giluɗi makko kanko ayyuba e aynaɓe gilɗe fof duppo halab an kam on poste mi rokkima ɗum ya hettan on banggue ya waro giluɗi makko ɗi fof mbara aynaɓe giluɗi fof an hettu toon on yeehi bonnoy ko wiya ko jokkoya itiɓe anta liba wa ru'ataha waro giluɗi aynaɓe mumen falam yash'uru nnas yimɓeɓe tinani tan hatta sara min tahti l ardi i'sarun min nar yimɓe tinani tan ha hindu mawdu yalti nder leydi fa ahraqa al ibila ndi duppi geluji ɗi fof o ru'ata ayna fof duppa haal koñi hatta ata ala akhiriha o duppi ɗi hay ngeloɓe goto woppani hay gayna goto woppani summa jaa iblis ari ala suratul qayyimi iblis ari e mbaadi pompier gorko andi pompier en mbayata ni so jangue waɗi ɗo joni yimɓe hanti al accident ji mbaɗi dogata ngara hanti en mbaɗ teni mumen cawaga yimɓe ne ndo doga iblis noon waɗi nde ɗo bonande dogi ari ko annabi ayyuba ga ne sifa mbaadi garɗo ƴewde hol musiba baɗɗo eyi kanko noon kanko waɗi famide jokko mi yejjiti mi ronki yiide ni to eyi joni ala qu'udin ila ayyuba eyi joni noon o ari noon kanko on o ari o jooɗi o ari ɗo annabi ayyuba ɗo fa wajadahu qa'iman yusalli o tawi annabi ayyuba ne juula fa qala lahu o wimbo aharaktu nara iblika aharakat narun iblika o wi annabi ayyuba ay ɗo juulata ɗo jeygol ari wari geloɗi ma fof ha laaɓi wari aynaɓe fof ha laaɓi faqal ayyuba wi alhamdulillah huwa a'taniha wa huwa akhidhuha yaw ɗum wona ɗum o yinno on wi feere boni on wimo jettoɗe godani Allah kanko rokkuno kam jawɗi ɗi geloɗi ɗi e aynaɓe kanko rokkuno kam wonna wi ko rokkuno kam go ɓaasi Allah jettoɗe godani wona ɗo kam heɓan sago makko anani summa sallada caggal toon kadi o welliti ifri tan kadi ngaari jinne gonɗi anala hane men dammiri o ru'ati ha o neli ngaari jinne gonɗi kadi yo halkoye dammiri ɗi fof e aynaɓe fof fa saha alayhim fa matu jami'an on ɗon ngaari jinne ndi wulli e dow aynaɓe e dammiri ɗi fof maayi ha laaɓi wa ala al harsi o ari kadi to ndemiri to fata hawwala rihan kadi o wonti henndu kadi bipporu fa atara ha o diwni gese ɗe fof o bonni ha laaɓi henndu ndu dajjiti fof weddi ladde summa jaa iblis caggal ɗe bonande fof waɗama kadi iblis kadi ari wa akhbara ayyuba be zalika o ari kadi ayyuba ganda noon de jawdi ma bonni gese ma fof bonni ha laaɓi jeygol naati hen bonni ha laaɓi gandira ni fa hamidallahu asna alayhi o wi alhamdulillah jettoɗe godeni Allah kanko rokkuno kam o nawi walamma ra'a annahu qad afna malahu wa lam yanjah minhu bi shay'in iblis ndaari dendagal ko jogino bonnama ha laaɓi ma yita iblis dañani ko yinno e makko ko saida ila sama o ngabbi dow asman kanko iblis o ngabbi o fayi dow asman wa qalu ya rabbi ma jomam sallidni ala awladihi jawdi makko mi bonni ha laaɓi o dirtani
joni jimmi ko ndaka kam yamirode mi halka ɓesgu makko ngu ɓiɗɗo kam neɗɗo yiɗi ɓiyum mi yaha mi halka ɓiɓɓe joni joni ja rutto joni joni o woppuma anani o yedduma joni allah bisimilla ya فذهب إليهم وأنزل وزلزل بهم القصر أفهمي وقلبه عليهم فماتوا جميعا الله بسم الله يامري ما يارسك أمكرو ولا تسك أمن قلنا هبير موند ويرب الهبير لما بيدو كم فوق ماي وما يهلك فهمي جنون فماتوا جميعا كم فوق ماي ثم جاء في سورة المعلم الذي يعلمهم الحكمة وأريم بعد شيرنا جنجنا وهو جريح أرقم غاني masduq ar-ra's wa ma kon den tufa jen jani hen hil ko andi sedan kala ko la fo wonta wawi wonta hunde fo wonti tan neddo way kon janginal al baydaji tan joni non dum do fot ijam yalta hen o yi besguma huber do men gonno kam fof ma di yani mabbe hay goto fiddan no furu ma yi halak nayi dum do fo min gonno ko sawde bay ay gagnal day bel ibil bela kanko ayyubo suno o waya wodono wadda dum iblis dar famide jonni bo jarihun masduq ar-ra's wa dana heli yasil daw iyam siwo e hore fa akhbarahu bi mawti awladi o wi ganda non don jodda do bibma fo ma yi halak wa fassala lahu zalika hatta raqqa qalbuhu baka o serni dum biya goto o tufer yane hore ay o da ko jungo go hil o da ko ngal hil o da ko ponto yane redu no seki cerno tafsil kala no yurminirto wadi non annabi ayyub bernde heccide ha woy ando fuddima danje seddo ko yiloton ko annabi ayyuba woyi don biddo gotam biddo no woddo enen annabi ayyuba den woyi on sa hananto wadamini mato won ko hebbe wa qabdatan min at-turabi wa wada'aha ala ra'si kanko annabi ayyuba ƴetti o nokki womre leydi yippe dow hore hakke ko suni o ƴetti womre leydi o yippe hore makko andi iblis fuddi weltade wi'i yo machallah lek sam jokki golle tan mi hebat ko jinmi ko fami hande be certan tawde joni wa qala ya layta ummi lam talidni kanko ayyuba wi e hey hanino jomam taw hanino taw nenam jibinanim fa fariha iblis wa sa'ida ila sama' sari'an liyanzura ma yuf'alu bihi no nane joni iblis ga dogi fati do asman ne damini so yi ton ma tikir Allah jipay ma kal nangam do iblis durti ton do asman to Allah nele da ayyuba wattu hakkille ko gaño Allah woni do wattu hakkille ren hore made ay andi Allah yimba hanti kadi e muñal o iblis tinani andu o garo e man wadmani yo ay fudde weltade wattu hakkille Allah neli message are makko iblis tinani famide iblis tinani wattu hakkille koy gaño Allah o nin ara o fuddima nan dañje ko yidi e mako wattu hakkille fa awha Allah ila ayyuba innahu iblis fastaghfara andu onon garo e man hala madi hala iblis wi astaghfirullah astaghfirubani Allah fa waqafa iblis dari jonnon khasi an ana soyi zalidan hoy fa qala ya rabbi ma jomam salli ala jasadi kanko iblis bibbe mayi halabi annabi ayyuba o hebandi o joni ma jomam jinmi ko balla kam e bandu makko du mi ara e bandu he mi nyawna bo mi nyawni bo so Allah jabi tigrigi ma o daccuma o yedduma inshallah joni ro hakkam bandu makko du nyaagi dum Allah fa qala lahu in talik fa qad sallatuka ala jasadi Allah bismillah ya ane bandu makko mi wellitima ya andi kam so Allah to tan yamro hebata o wa hebbe on kono hebi yamro joni ka ya wade ko biida ko sincérité a fenat andar pour a yeddi tan yimbe fon jedda wana non wonbe jeddata o do jeya ko be jeddata ya mi wurtimi bandu makko ya non joni non o yehi kanko iblis fa kharaja minha sa'ilu non majri kam de ay ngajala en dalige fakka sallatu kala jasi Allah wimo yam yamirima ya mi wurtumi bandu makko ghayra qalbihi wa lisanihi wa aqlihi Allah wimo totti bandu makko ndu sana bernde makko de amemata demgal makko gal amemata haqqile makko amemata dum kam sa mimi amay dum kam heddi ko fof sa idi nyam yida fo mada fami jonnon fanqadda adu wallahi shari'an o dogi o rutiti no nane joni wari o tawi annabi ayyuba ne juula fa ata fajano sa tawi annabi ayyuba ne sujji leydi nenam Allah ne sujji fami fa nafakha fi min kharayhi nafakhatan ishta'ala minha jasaduhu wari tawi on ne juula o ari o wontino dum doni kini annabi ayyuba do o wutti andu wana wede shedan woni hendu o wutti do hendu nate makko on do fo nyawi wadi puje amba ngaño bandu fo taja ha bandu ñoli wato ƴewde bam goddo jamde amba ngañoro bandu fami tampino fewi
jokko yaha joni noon yalte hen puƴƴe yalte ɓandu he ɓe mbayi kono puƴƴe gonoje en dammiri ni o waqat fihi hakkatun ŋa ñayru arema kama ŋaño fa hakka bi asfarihi o ŋañuru cegineji makko ɗi hatta saɗɗaɗal kullaha kadi cegineji ɗi fof colti caami e leydi summa hakka ha bil masuhi al khashanati hatta qata'aha o addoyi gueɗe goɗɗe ŋaño ñaɗɗe o ŋañiri ha ɓandu ndu taƴi summa hakka ha bil fakhari wattu o ƴeewata loonde o hela ɗum keltina loonde ɗe ɗum o ŋañorto ɗum fo ɓandu fof taƴi silti o ñoli kanko ha o ñoli tan kanko fof famide jokkuya joni noon wal hijara o ƴetti kaaƴe kadi o ara o ŋañoro taw ko kaaƴe ñaɗɗe falam yajal kadalika hatta taqatta jasaduhu antana o seeɗanamo ŋañoro ɗum ɗo ha ɓandu ndu fof taƴi ndu watti luubde fa akhrajahu ahlul qariyati yimɓe wuuro mabɓe ngari jaltinimo wuuro ngo o jaaluhu ala kenisatin ɓe mbaɗimo e cuurel tan caggal wuuro to no joña ay goto yahata to sana debbo makko goto famide o jaalu lahu arishan ɓe mbaɗimo toon arish way kono cuurel tan walla diwle ɓe mbaɗimo toon wa hajarahu nnas yimɓe goppimo kullum kamɓe fof illa zawjatahu sonata ko joom suudu makko ruhmata walla rahmata binti afrasim ibne yusuf ay debbo makko ko tanum annabi yusuf goto mo ganduɗen annabi yusuf jibini bamum debbo o ibne yaquba fa kanat takhdumu on liggonomo wa ta'tihi biɗɗamin addanamo ñamde wa hajarahu salasatu alladhina amanu bihi julɓe tata ɓe wonduno ɓe kañumen koye natti arde makko hande o ɓandu makko watti luɓɓe goppimo kamɓe fof ɓe natti arde makko sona joom suudu makko o goto binti afrasim ibnu yusuf ibnu yaqub on are makko ne liggonomo wa hajarahu assalatatu alladhina amanu bihi walam yatruku kono ɓe goppani diine maɓɓe de aɓe keddi e diine maɓɓe kono kamɓe natti arde makko sababu no hanti o gantini o welani arde fami ko ni kankone ko ni o woniri famide ونقل هبرامة أقام أن سبب قوله أني مثلا يضر هبرامة كسابي هو إيه ما جمم من ديم لورلي أنت فابومي أن الدود أن جلد قصد قلبه ولسانه نجلغو يهينا يد جغ يانويد دمغال ماكو برنا ماكو وهانتين ونتوا ودرود الله تبرنا لا نرى الله دمغال نرى الله جلد بينا نيامو يدوم دومي الله فابومي كوي فابومي فامي تي الله وينا جلد أدن جلد يف نيام دوم أنا جوكو يا جون نون إن قلت سابي فخشي أهولي أن يفتر عن الذكر أهولي من هذا ماكو تجاد غا ذكره هذا ماكو هانتي واتو نتر باو درود الله دين ونو ولتي ولا ينافي صبر ريبا نون كو مونجو هاجون كانكو مونج لانه شكوى للخالق اني مثلا تصاب كانكو ولتي كو الله تادو ولتا تاغور الله وهي لا تنافس ان ريبتا ندو كو مونجو مونيال ما ويد اي الله فابو ابيان سamba ابيان دم ان itani tinade madda hajun sabu Allah goto gollirda awulta tagor Allah dum wadde usani alhaali makko famide joko ya jon non o yi ingol to sawi kadi innal anbiya yastahilu alayhimul manfaru min al amrad so awi joni wonde annabaɓe Allah ɓe ene jombi e mabɓe dañje wona rafiji tan kulɓiniɗe caggal naɓe goni annabaɓe sa wi kam ɗon ɗum ne haale ene wiya annabaɓe so wi hande ha woni annabi heɓata wona rafiji kulɓiniɗe dangeruɗe heɓata ɗum ne haale sa wi kam no jaab wima bi anna ma nazala bihi laysa min al munfirati fi shay'in wa innama huwa hararatun wa hakkatun zaharat min asari nafhi la'in iblis o ɗum ɗo kanko annabi ayyuba rafi heɓani mo ko iblis kañum sakkitini Allah liɗo arde makko addaye makko rafi kono wona rafi heɓata annabi ne wawi rafede hade makko hade makko jibinade kono rafiji tan taƴoji peɗeli rafiji kamɗinoji heɓata annabi kanko noon ɗum ɗo wona rafi ko iblis wutte makko hendu woni ha ŋañawiru ɓandu ne ŋaño ko seyɗani waɗi noon ɗum ni kadi ko contrat tan mbaɗaɗo daɓɓo wona ko dumoto amma annabi ñaw kulɓiniɗo heɓata ɗum caggal nde woni annabi hade makko wonde annabi noon an wawi dañde caɗele rafiji kono so kese woni annabi ma daña rafiji tan gayiji wona rafiji dangeruɗi ɗi keɓataɓe joni goɗɗo no wiide ɗo o de kam rafi heeɓi ɗum o yala o ɗum ɗo wona rafi biya ɗo ɗum ɗo ko seyɗane wutte makko hendu kadi koko wayni ha heeɓi hen yamirore fami o innima huwa hararatun ko nguliki ɓandu e ŋañawiru ara makko ɗum feññin ɗum noon ko iblis kuɗaɗo Allah o wa azama allahu darraha li khususi ayyuba ta'ziman li godri Allah o mawnini e makko noon lor o lori no feewi
sabi ɗum ko keerinde Ayyuba sabi mawnugol fodde makko nde li anna ashadda nnasi bala'an al anbiya sabi yimɓe tagorde nde fof so rendi ɓuri sattude jarabi ko annabaɓe ɓuri sattude jarabi lefti hen abbiɓe maɓɓe abbi hen kama hadis haali ɗum ne faami joko ruwi Abraham anna Allah ta'ala ala tawɗo قال له اركض برجلك الارض فركض فخرجت عين ماء فامره ان يغتسل منها ففعل فذهب كل داء كان بظاهره ثم مشى 40 خطوة فامره ان يضرب برجله الارض مرة اخرى ففعل فنبعت عين ماء بارد فامره ان يشرب منها فشرب فذهب كل داء كان بباطنه فصار كأصح ما كان وهو معنى قوله تعالى في سورة اركض برجلك هذا مختصر جون nden hanti contrat o timmi iblis soyi ronki dañi ko yinno ko bonni jawdi makko halki ɓesguji makko kanko hoore makko adda makko rafi hande mo heddi Allah seeɗan hoyi ɗon hanti Allah longdinimo o ñaagui Allah wimo joni koyngal ma ngal fiingal e leydi o fiingal e leydi sewde yalti mo ƴetti ndiyam ɗam lootoɗa ƴetti ndiyam ɗam o looti ñaw gonɗo dow o selli o taaɓi kadi fodde taaɓe hedde 40 o wi kadi denko koyngal ma ngal leydi o denki kadi sewde wonde yalti o wi ƴetti ndiyam ɗam jara ƴetti ndiyam ɗam o yari ñaw nder o selli kan o wonti amo ɓuuri sellude ene wano premier ɗum issa makko woni yaari kanko ay ɗum nan waɗi ne jogee yimɓe wiyoɓe ayejo ko bida wahabiyankoɓe kono sa teski oɗo aɗo aya ne dagani aya ay oto yejjit Allah wima ko yo dampo koyngal makko o dampi sewde yalti o wi ɗam ɗon ndiyam looto ɗam aya momato arani sa windi Qur'an momima ɗum wonko boni o wi kadi o denko koyngal ma kadi o denki sewde yalti o yarta ɗum ɗon deke neɗɗo ceerno ko windanta almudo ayeje ko ɗum ɗo koko lootate ɗum ɗo koko yarate dalil mumen yani ɓe gondi tan koɓe ngala gandal wahabiyankoɓe ngala gandal hay gabbe ɓe jedda tan ganda hay hunde kono ɗum ɗo dalil o nin Allah ken wawno sellindemo tan kono no wima ko wanni o waɗni tan sewde yalti o wi ɗum ɗo koko lootate loota ɓandu ma sella o yi haɗa kadi o wi denko koyngal ma denki ndiyam yalti kadi o wi joni ɗum ɗo a yarat ɗum o yari ɗam ɗon nder o selli bongal selli kanko annabi Ayyub jokko won fastajabna lahu nonde min jaabimo ko noddi min ko min jaabimo duwa makko fa kashafna min kuntima bihi min durrin min gitti lor gonnoɗe makko ñaw o selli wa ataynahu ahlahu min gartirinmo koreji makko fof hay mayinoɓe fof gurtina kamɓe fof ɓe gurtina mayinoɓe jaate fof gurtina wa kullun min as-sinfayn salasun aw sab'un wa mislahum kadi ma'ahum min dokkiɓe kadi hono ɓen kadi min ɓeydinimo e ko joguino ko jokku ɗum ɗo fof noon o heɓiri ɗon ko rahmatan sabi yurmede min ibadina ummata jeeyaɓe amen wa zikra kadi e ciftirgol e bajorgol lil abidina wonandiraɓe Allah wa ismaila jangto kadi annabi ismaila wa idrisa annabi idrisa wa zal kifli e oɗo jeeyaɗo Allah ɓeɗo kullun kala goto e ɓeɗo fof min sabirin jeeya koye muñɓe e ɗoftare Allah ɓe muñi ga goofi Allah wa adkhalnahu min nannimo fi rahmatina e nder yurmede amin holɗum annabagal min mbaɗimo annabi innahum la kamɓe de min as-salimin jeeyama e moƴƴuɓe sadaqallahu al-azim alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah Allah again noddin La ilaha illallah
Bida. Kono so muti e nder ndiyam. So tawi